Ngonka ari, holno hordete? Koorka ari, holno hordete? Allah. Koorka ari, holno hordete? Aade tinno hoore mum tiiɗaani. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Eyi. Mbaɗa ba? Ayyo, kaw, sa, aɗa selli? Mawɗum. No galle mon? Wona aɓe selli? Mawɗum. Jam tan ni? Mawɗum. A rottama sako sama kam. Wona aɗa celli kam? Mawɗum. No galle o? Wona aɗa celli? Mawɗum, alhamdulillah. Jam tan ni? Fula tampani? Ko mayɗo. Mas, mas. Mas. Ko mayɗo. Bismillah. Wona aɗa selli? Machallah. Waɗi. Alhamdulillah. Waɗi. Waɗi wama. Galle ka weli. Daña debbo, daña kalis. Galle. Wona aɗa selli? No woni ma? Aɓe celli? Mawɗum, alhamdulillah. Jam tan ni? Aɗa selli? Mbaɗa e tampere. Mawɗum. Jam wonama. Jam tan. Mbaɗa e liggey. Mawɗum, alhamdulillah. Kono tampani lawol de. O, mi tampi. Ko dani woɗɗi noon. Woɗɗi. Ene woɗɗi. Woɗɗi. Ene woɗɗi trop. Bisimilla. Mbani, mbani. Bisimilla ma. Mbani, mbani. Woni yumma en mbaɗi. Aɓe celli, aɓe celli. Wona aɓe celli. Mawɗum. Tagi yumma are. Nenam. Ah. Nenam ko kanko wiye marga, kanko ware. Ah, bisimilla ma. Ware. Tawnoɗa habde ni koye lawol. Ah. Wallahi mbiɗa foti ɗo salminoyde kaw ma goto noon arti France ne wiye Jahariya. Kaw oppu ñawgol. Ko ñaagorɗa? Baɗam. Sa ari a yiyat neɗɗo ko tawɗa ko ɗum poɗɗa wadde respect, jagga hen ha tiiɗi. Kono ɗum kam yahani. Yiide ɗo tan kaw yahani ɗum ɗo. Non. Ko yiya ɗo e galle he. Eyi. Fof ko ñagude waɗi ɗum. Ɗum ñagude ko ɓooyi gila e mamiraɓe gila min cuwa jibinede ari ha to gonɗen ɗo. An ko ñagude inde ma. An joni somi faami ko yo Allah junnu tan nguurɗa. Yo Allah junnu tan kay. Allah junnu tan nguurɗa. Ko ɗum tan min nguuri, ko ɗum. Eyi, min gonmi ɗo wonde. Eyi, bisimilla ma. Eyi, mbaɗi. Mi yaha ma. Allah junnu tan nguurɗa. Waɗa barke. Ɗe balɗe mi arno woni ɗon koro, ɓoy mi horta. Almu? On kono almu? A yelo? Holon? An? Min? Eyi. An to, gorko mawɗo killifaare ne jooɗi mbiya to yelo. Ka gorko mawɗo killifaare, sa woni gorko mawɗo killifaare ko min giƴum. Hey, o haalnam ko mbiɗa haala. Hey, dépassement kewɗo. Je n'ai pas dépassé ton limite quoi. Eyi, jom ko ƴewta? Ngarmi ɗo ƴewɗo kawam. Kawma? Eyi. Aɗa jogii ɗo kaw e galle he? Ɗo. Ha. Wa, an mbatta ɗum. Ɗi mballa, mbaɗami ɗo ko joom galle am woni ɗo e galle he. Joom galle ma? Eyi. A wadda kawam resma? A bonannede walla? I kawam resma kay. Eyi, kanko resi. Kanko resma? Eyi. Eyi, wadde min kawam ngarmi ƴeew. O, El Zeko. El Zeko. An kam a nandir walla a nanña kam? I ko woni a nanña kam? Holko mbatta ɗo? Ngarmi ɗo ko hoore. Kaw ma yehi voyage. Walon? O ala ɗo. O wi ko jaltuɗo mo, ara jafoɗa ɗum. Min kawri ɗo. Ar hoot sa jaɓi. Walon? Ko e lewru korka gonɗen. Eyi. Holko ƴewata ɗo aɗa bonni cayaji? Walon? Aɗa lewru korka ɗo. Sa yeloto haal mi sakko ma sariya. Gummoɗa ɗo wayde kala ko wujja ɗo ko an wujji. Walon? Yimɓe ngoni koye lewru korka. Walon? Wona kumtaɗo tan ɗon jooɗi. Min so mboɗo wujja, min so mboɗo wujjanno, a faami de. Gila ngarmi ɗo to bagage ma o fof, an hoore ma to mi wujji, mi nowi mo to a tinani. Min aɗa wawi wujjude mi. An mi ronki wujjude ma. Eyi joni mbima mi dal ngal ko haala ka kew ka fof mi wawa ɗum. Jimmi wiidema. Eyi. Ta yeloto tan armi sakko ma sariya. Et puis min mi yelani. Kaw ma ƴewata, kaw ma ala ɗo. An ko nanirta an? Wiya kama bonanne. Ko nanirta? An komi giƴa an. I ka giƴam ko yiɓade mi wima kay an to an kawam ngarmi ƴewde. Hande min ngala ko min kumti. Eyi. Min ngala ko min ñaami, min ngala ko min jari. Eyi. Ñamde ala ɗo e galle he, haydara ala ɗo e galle he. Ɗo ko karwal jongal kos. Ɓeydi mo welde, karwal jongal kos. Enen fof en lelo tan na ngani ni. Wallahi, ɓeydi welde. Ah, wallahi, wallahi. An hay mo yima andi a ƴoƴani. Min o? An hay mo yima andi ɗeɗo guite puttini andi a ƴoƴani. Kengbi. Ɗo a dañata ɗo ƴoƴani. Ɗo ma yata de. Moƴƴi. Kaw ma yahan adda hay moƴƴi, an gandumi an. Hay goto anda fala ɗiɗo cayaji, anda fof ko fagoto. Mère adda. An. Ma mayɗo heewi so Allah jaɓi, a humtora. A ƴe fof a hooray. Eyi. An ko mboɗo andi. Kaw ma won noon ƴoƴani, adda tan ko ha ngada. Mbiɗa andi ɗum waɗi kaw wasi jibini. Korka ari, holno hordete?